Bienvenue. Abonnez-vous et partagez aussi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rayande kal activez 224 no adanien do nouvelle. Haray kondu woni on nouvelle, haray lewru burndu modude lebbi din fow. Lewru ndu tawata montirando yimbe bakkatu, lewru ndu tawata ko dabbernu baraji, lewru ndu tawata mo kala toroto Allah yo Allah tawno dum e ndu lewru do. Haray lewru ndu ndu yama don e Arab Saudi. Haray non de ngandi Arab Saudi be holli en be yi lewru ndu haray jango e tenengo, haray ko go sumaye. Harayo Allah neuna ngin no fuddoren suuma e on e hore jam moddere okka e baraji goni e munkom baydo e rabbidude munkom Allah tawni wo haray kala tawabe kadi yo Allah neuna be no be horira e hore jam moddere okka be baraji suuma e on be tawaka ben kadi yo Allah yafo be si jetta do da werde mabbe ar janna firdaus tawno be kadi rowani be tawaka hikka harayo Allah yafo be ko be woni don enen kadi yo Allah tawnu en okka en baraji goni e munkom amin ya rab.